keɗite wajuji dow dina islam. wajuji dow dina islam siriya ka radio An-Nur waddanta on hawtade ɓe Modibo Iya Hamɓoy. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. derɗiraɓe bano mbinoɗen en ɗon ha babul ɗiɗaɓol ha kitabu salati kangol woni babul adhan. ɓawo en jangino babul awqati nden babul adhan en ɗon ha muɗum hadisawol meɗen tokkotongol wa an Malik ibn al-Huwairasi radiyallahu ta'ala anhu qala قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم الحديث أخرجه السبعة. توني حديث الميد أن تكتونغول تو حديث الميد أن قول إن جانجينو ناني إن فينو حديث أول هجانج دميد إن سالي نونده إن فينو حديث أول أن عثمان بن أبي العاص عثمان بن أبي العاص دو دموي إن فينو رسومي بابا سليمان إن جيلين دي حالا ناكانكو عثمان بن أبي العاص كدو سومي baba Abdullahi kanko ɗo o laatake nder yimɓe famarɓe ɓe wari dow annabijo daga Taif. annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗimo kanko ɗo o liman yimɓe maako banno en mbino nanego to ni on dede no laati tabitiɗɗum ha haala mo en bolwi nane kam ɗo kam Malik ibn al-Huwairas kanko on somete baba Sulaiman o wari dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam o faɓɓi ha annabijo kanko be woɓɓe feere na feere maako ɓe faɓɓi bayanɗe no gasni kanko on en mbino jooɗoy ha wuro wi'etengo Basra ha leddi Iraq nden o maayoy ha ɗon to kanko en wi'ete kadi Malik ibn al-Huwairasi radiyallahu ta'ala anhu o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata min idha hadarati salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum to julde yahliri goto moɗon setinana on alhadis ha jararagare hadisol akhrajahu sab'a. o wiyata nde ɓe jooɗi ha watta babalɗe nogas ɗo annabijo yiib kadi bana ɓe genwi yimɓe maɓɓe ni annabijo ƴami ɓe acci ha yimɓe maɓɓe. en andi annabijo bo Allah seni ɗo inni mo ra'ufur rahim ɗuuɗa en ɗukijo ɗuuɗa hinnukijo nde ɓe gecci mo yimɓe maɓɓe ɓe acci annabijo umri ɓe koota kadi ha yimɓe maɓɓe nden wakkati julde to waɗi goto maɓɓe setinana ɓe nden ɓurɗo ɓe bo limoɓe ni annabijo umri ɓe kadi ɓe kooti. ase wakkati julde to waɗi kam julɓe ha ngoni fu seetina ngam yimɓe keɓa kawta nden julde kadi ɗum on woni tilim ɗum. wa an Jabirin radiyallahu ta'ala anhu qala anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala li Bilal idha ajjanta fatarassal. non ɗo bo Jabir radiyallahu anhu kanko hadisawol Jabir ibn Abdillahi en yi hadiseji maako ɗuuɗi ko en jangata. o winu laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wino Bilal idha adhanta fatarassal to ni a setinan sesiɗina to aɗo setina ɗo bana goɗɗo jango be tartil jangirta ɗo ni on ha setinago ma. wa idha aqamta fahdur to ni aɗo darna bo a yawna seeɗa ɗo kata a juttina fooɗa bana fooɗata ha setinago. waj'al bayna adhanika wa iqamatika qadra ma yafrugul akilu min aklihi alhadis ha jarragare hadisewol. o wi a waɗa bo hakkunde setinago ma e darnago ma fodde ko ñamowo hempiɗitta iggo e ñamdu muɗum. to a se andini en se goɗɗo mara wakkatiyel kadi to wakkati nasti ɗo o wara o setina kadi deydey ɓawo ɗon ɗum sabbita seeɗa nden yimɓe juula. o wi kadi alhadis ha jaragare hadisol o hoosi deydey haaje mako kadi rawahu tirmijiyu wa da'afahu tirmijinkejo filligol amma o tampinigol. tirmiji ɗum Abu Isa Muhammad ibnu Isa ibnu Sura at-Tirmiji. وله ودن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذن إلا متوضئ. non hadisewol maako fahinta hadisewol filliha Abu Hurayra hadisewol Tirmiji o wiyata annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi tata setina koye na nanguɗo seto goɗɗo nangiɗo mari nangarɗam tawon nden wara setina. to hadisewol man wa da'afahu aidan ngol fu o tampinigol fahin. walahu an Ziyad ibn al-Harisi رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أذن فهو يقيم. زياد بن الحارث رضي الله عنه ɗum sahabojo annabijo andaɗo ɗum sahabojo kanko o laatake inde maako ɓe wi'ata inde maako Suda kanko Ziyad ibn al-Haris
konngol feere wi ɗum sahabiyun ɗum sahabojo inde maako Ziyad mbi'eten o daga nokkure wi'etende Suda ni ɓe wi'ata to kanko man ɗo o laatake asli maako nder yimɓe Yaman nden o sappini annabijo sallallahu alayhi wa sallam o seetini bo ha yeeso annabijo ɓe mbi oɗo limte kanko ɗo nder yimɓe Basra kadi nder yimɓe Basrinko en ha leddi Irak kanko Ziyad ibnul Harisi to kanko man on o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata mo seetini fu kayum on darna wa da'afahu aidan ha jonta o tampini hadise on man kangol fu wali abi dawuda fi hadisi abdullah ibn zaid annahu qala abdullah ibn zaid ibn abdi rabbi mo en bino hoydino hala seetinango go o wi qala o wi ana ra'aytuhu min mi yingo yani ko muyata al adhan seetinango wa ana kuntu uriduhu min milati mido muyingo bo wato mido yidi mi seetina man qala annabijo wi'ata fa aqim anta nden kam darnu an wa fihi du'afun aidan ha fahimtani do fu be wi tampere do hadise ol man ngam ko wadi be bolwata banni do se hadise ol ka laata no tabitiri sahori non be pillirtangol non be geccirta yimbe kadi don man do yimbe bo se taskita kadi kayum bo hunde no woniri gonga do hutinira do non tata sela kadi hutinira be gidade nafsu mudum kam وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذن أملك بالأذان والإمام أملك بالإقامة رواه ابن عدي وضعفه وللبيهقي ونحوه عن علي رضي الله تعالى عنه من قوله نون حديث أبو هريرة رضي الله عنه وبي نلاد الله صلى الله عليه وسلم بي نودينو كايم مرتي سيتنانغو إمام بو كايم مرتي درنانغو ko wonnon ɗo seetinowo wakkati seetingo to waɗi wala mo dungtinta sam o wara o seetina tan amma darnago ka o darnata seeto imam wari konngol feere wi to imam wari ma seeto dunganimo tawonde nden o darno to hadise ol ibnu adi fillingol o lori o tampinigol o wingol tampugol non bay haqi fu wodani ɗum hadise ol ko nandi be magol ha aliyu radiyallahu ta'ala anhu ɓe mbiɗon bo ha konngol aliyu وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة رواه النسائي وصححه ابن خزيمة نون حديث والتوكتون والحديث والأنس بن مالك رضي الله عنه سكع النبي جو امبولوينو حالا ماكو ووينو لادو الله صلى الله عليه وسلم ويدو اللورنتاك حكو سيتنانغو بيدرنانغو derɗiraɓe julɓe en ɗo mari haajeji meɗen ɗuɗɗi masin to seetinowo ɗo seetina arande ka en yembutu seetinango nden ɓawoɗon to timmi en jangi dede ko annabijo wi jangete allahumma rabba haji dawa ɓe wargo salatu do annabijo ɓawoton en do'e kadi en mbaɗa do'aje meɗen do'a man ɗo annabijo wi ka lornatake mana man ka jabete on kadi hadisewol nasa'i be ibnu khuzaima filli hadisewol ibnu khuzaima to on taskitini en wino ibnu khuzaima ɗo inde mako en ɗo wolwa en lora en lorta do foroy ngam dalila mandugo ɗum muhammad ibnu ishaq kanko wiyete ibnu khuzaima to kanko kadi sahini hadisewol nasa'i bo en wino ɗum nasa'i ahmad ibnu shu'aib on wiyete nasa'i nden hadisewol tokkotogol ragarewol ha babul azan an jabir radiyallahu ta'ala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala man qala hina yasma'u an-nida allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حل له شفاعتي يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم وي حديث الجابر جابر رضي الله عنه وي ننادو الله صلى الله عليه وسلم وي موي وكتي onana ta setinowo wato o hediti setinowo o yembiti dum ha setinango timmi nden ɓawoton o wi allahumma rabba haji da'wati tamma ya allah jawmundu yawnandu timmundu wasalatil qa'ima e julde darnande ati muhammadan il wasilata wal fadila hokku muhammadu badagal e ɓural wab'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'atta yummitin mo darorde yettande nde a inanimo o wi ko annabijo wi ko moy wi banni halallahu shafa'ati yawmal qiyama wato seta am daganimo seta am wajibanimo nyalomare dargal halladdo be wi'a istahaqqat wa wajabat seta annabijo o henake seta annabijo seta man ka wajibi aw nazalat alayhi man labo seta annabijo jippando mako kadi don ni derdirabe julbe setino do setinani en do hillani ngewta yawi non bo fahinta do'are go en badatande en taskite dalilaji ko en kebirta hinna e Allah kam fu be seta annabijo hodana en ka fu en kuwadum hadithul akhrajahu al arba do dum nasa'i abu dawud tirmidhi ibnu majah kambe woni arba
ni ngol woni hadise o ragarewol ha babol setinango. Babol tatabol ko tokkoto ha kitabu salati, babu shurudi salah, babol sarɗiji julde. Julde wodi sarɗiji muɗum. Nden nder sarɗiji man hadise wol arandewol ngol warata ko en jangata ɗo en anda dey hadis be fikhu wodi seedigu hakkunde muɗum. Ngam fikhu ɗum kayum les hadis ho'ete. Nden fikhu en tawan bana haɗon ɗo to wari suruɗu salati ɗo waddan sarɗiji julde man o limta irin ko nandi haala senuye surago al awrahu usitago qibla nastugo wakkati to nanon woni ha hadis. Hadis kayum ko wolwata feere yaake feere a tawa ɗum nastotira be dede ko won ha fikkugo ngam nanema ha hadis on fikku ho'a. Kadi tata en gi'a banniɗo en tammoyo wodi goɗɗum feere o ka wa'ini o bo wa'ini nanon. Hadisawol arandewol ha babu surudi sala babol sarɗiji julde an Ali ibn Talqin radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ija fasa ahadukum fi salati falyansarif wal yatawadda wal yu'di as-salah rawahu al-khamsa wa sahahu ibn Khuzaimah. Hadisawol Talq ibn Ali radiyallahu anhu, Talq ibn Ali ibn al-Munzir ibn Qais al-Hanafi be wi kanko ɗo mo Bani Hanifa. Nden kanko man ɗum goɗɗo yamama on bo ɗum sahabojo. Kongol feere wi kanko woni walidu Talq ibn Ali in. Kongol feere wi ɗum inɗe maɓɓe man ɗe ɗo nandi ismani li sahsin wahidin, ɓe wi ɗum inde goɗɗo goto Ali ibn Talqin. Nden Talq ibn Ali bo ɗon, amma hadisawol ha ɗo an Ali ibn Talqin kanko on o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ija fasa ahadukum fi salati, to ni goto moɗon waɗi fasa hedi julde. Fasa ɗo ɗum ɗume hendu wurtandu ha dubur goɗɗo be cuutcuutka wurta go wala hoolo iri man kana nandi kalimawol may nandi be ngol arabiya. Fasa nulaɗo Allah wiri kanjum on hunde je waɗata fus ha ɓawo goɗɗo. To waɗi banni ha nder julde annabijo wi falyansarif o firlitil wal yatawadda o nangu wal yu'idi sala o wartir julde. Rawahul khamsa wa sahahu ibn Huzaima. Goɗɗo ɗo juulani se o nani hendu wurti ha ɓawo maako, hendu man wurtiri bo be sirri, hendu may wurtai be sawto, tabiti kadi jotta ka nangarɗam fisti se dillugo ya taska nanga kadi. Wa an Aisata radiyallahu ta'ala anhu, hadith rawahul khamsa en bi ɗum Ahmad, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah. Wa an Aisata radiyallahu ta'ala anha anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qala la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Rawahul khamsatu illa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Hadisawol ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha en bolwino haala maako be tarjama maako. O wi daga to annabijo sallallahu alayhi wa sallam annabijo wi Allah jaɓata julde debbo koyna be suddare. La yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah jaɓata julde debbo illa bi khimarin koyna be suddare. Na goɗɗo wiya la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah jaɓata julde haydowo soda be suddare. Ta goɗɗo tamma to debbo ɗon be haydaka to suddi ɗo juulan julde mum. A'a, ha'idin ɗo julde debbo tan, na gorko ko haydatano ko jooɗi man. To julde debbo ɗum jaɓatake koyna be suddare. Derɗiraɓe rewɓe se en taskito boɗɗum kadi to en juuloto ɗo se en cudda. En yiya goɗɗo feere ɗum debbo oɗo juulani nden wayo o haɓɓa wurre haɓɓi tan way o juuloto. Non man ɗo ɗum waɗata. Rawahul khamsa illa Nasa'i. To hadisol go khamsa fillingol ko luuti Nasa'i. Noy rawahul khamsa illa Nasa'i bo? To khamsa kam daga nane ma ɗum Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Nden o wi fay rawahul khamsa illa Nasa'i. Ɗum ɗume woni non? To ɓeɗo man ɓe pillingol ɓe khamsa man, amma Nasa'i wala nder ton. Ngam wala no wira akhrajahul arba. To wi akhrajahul arba ɗo Imam Ahmad wonta nder ton. Kanjum waɗi o wi rawahul khamsa illa Nasa'i. Wa sahahu Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah sahini hadisol man. Ibn Khuzaimah en bino ɗum Muhammad ibn Ishaq. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la, non annabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo in kana thawbu wasi'an faltahif bih, yani fi salah, wa li muslimin fa khalif bayna tarafayhi, wa in kana dayiqan fattazir bihi, muttafaqun alayh. Hadith Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo to limsere laatake feesinde mojande ko o muñata ɗo nder julde, wato limsere ɗum wurre woore on a mari irin bana en wi'ata mayafije ɗo bana suddare ɗo, limsere woore on a juldan be maare a mojande moji nder julde. Wali muslimin fa khalif, luuru bayna ɗarafay hakkude seɓatto maare. Wato noy a waɗata?
woodi irin no yimɓe waɗata hoosa wurre man fuɗɗira wakkere ɓaawo sey yaara her wakkere yeeso go to hawti go sallinira wakkere ñamre dillira her nande wakkere nande dillira her ñamre lorna kadi ha ɓaawo dande muɗum fiɓa bana ni to kanjum on o wi bana ni ɗo o waɗa banni wali muslimin fa khalif luuru bayna ɗarafayhi hakkunde seɓattomare wa in kana dayiqa to nde laata nde ɓillinde fattajir bihi tagifinande to nde ɓillude bo a hadda nde haddi muttafaqun alay ɓoyma en andi limce ɗum ɗo saɗi na bana no en goni jonta a ƴaman goɗɗo limce noy o mari ni o anda limgal maje ma sakko ɓoyma ka na bana nino walahuma min hadisi abi hurairata wodani bukhari be muslim hadisol abu hurayra la yusalli ahadukum fi sawbil wahidi laysa ala atiqihi minhu shay ta goto moɗon juula ha limsere woore nden wala koni dow balbe maako her maare to limsere woore o juulan ɗo kanjum ha hadisol ngol en salinogo o moja nden o yaara ha gaɗa balbe maako o fiɓa en mbino ɗum warata bo wakkere ɓaawo o fuɗɗirta o yaara to her yeeso maako ɗe potti wakkere ñamre o dillira her nano wakkere nande o dillira her ñamre o lorna se o fiɓa ha gaɗa dande maako to o waɗa banni to waɗi banni ka limsere woore may nayi woodi ko on do dande maako to goɗɗo wiyata ho isarla fooɗi haɓɓi ha reedu tan dariɗo juula waɗata non wa an ummi salamata radiyallahu ta'ala anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin bighayri izar qala idha kana dir'u sabiga yughaddi juhura qadamayha akhrajahu abu daud wa sahhaha al-a'immatu waqfa hadithul ummu salama dum kore annabijo e bolwino haala maako oɗo kanko inde maako hindu oɗo some ummu salama dada salama o wi o jami annabijo sallallahu alayhi wa sallam bela debbo juulan heedi toggore be suddare ko luuti haddare debbo ɓorno toggore nden o sudda suddare banni man o juula haddare wala o juulan non na nulaɗo allah wi to toggore laatake wirifnde nde ɗo sudda wanguki tambankoje maako wato jabruɗe maako ɗo to o dari ɗo toggore may nde ɗo wirfi ha leddi jabruɗe maako mbangata nonnon ko o sujidi ko o rukni o nangi koppi ɗo jabruɗe maako mbangata o dilli o sujidi jabruɗe maako mbangata nden kam o juuliran be toggore man non kadi ndaren le rewɓe nonnon on juulirtana en ndarele en ɗo gi'a rewɓe men nonno ɓe juulirtana ɓiɓɓe men rewɓe non juulirtana daadiraɓe o nonnon on juulirtana non derɗiraɓe meɗen non juulirtana to non kana woɗi to na non bo dikka en moƴƴina ɗum ɗume kanjum woni debbo to nini o ɓornan toggore be suddare on o juula toggore maako ɗo seeto o ɗo dari ɗo nde ɗon maɓɓi jabruɗe maako mbangata nden to o nangi koppi jabruɗe man ɗe mbangata nonnon yaake o yehi o sujidi fu jabruɗe man ɗe mbangata to enoy haddo o wurre o bo haddan gudel mojo mojare mum malla hadda gudel ɗo ɓorni toggore nden sudda suddare muɗum kayum bo noy kanko fu wurre maako man ɗo sei o lestina nde o moƴƴina kaddol man to o haddi nde ɗo nde maɓɓa tambankoje maako woni jabruɗe maako ta ɗe banga ngam ni annabijo wi iza kana dir'u sabigan to ni toggore laatake wirifnde yugaddi juhura qadamayha nde ɗon sudda wanguki tambankoje maako to nden kam sei taskitoɗen kadi hadisol abu dawud filli ɗum abu dawud ɗum sulaiman ibnu as'as as-sijistani wa sahha la yimmatu waqfahu imam en ɓurna fu wi hadisol man gol mawqufu nden hadisol bo non kugal woni dow muɗum wa an amir ibn rabi'ata radiyallahu ta'ala anhu qala kunna ma an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi laylatin muslima fa askalat alayna al-qiblatu fa sallayna falamma tala'at ash-shamsu idha nahnu sallayna ila ghayri al-qibla فنزلت الآية فأينما تولوا فثم وجه الله أخرجه الترمذي وضعفه حديث العامر بن ربيعة عامر بن ربيعة دو دموي كان كروبي عامر بن ربيعة من بني أنزة بن وائل كان كماندو لاتake ɗum derɗirawo bakr ibn wa'il ɗum laatake ɗum yimɓe on andaɓe nder sahabo en ɗum sahabojo o silmi ko neeɓi o yahino hijiraji ɗiɗi fu ha leddi habasa o yahliri badar bo be ɓaawo ɗon ka ha nokkuje ɗe annabijo yahata fu ɓe luuri kadi hitande nde yere o mayna konngol feere wi o maynama hitande 33 hijra konngol feere wi 33 joyabre to ni on dow luural ha hitande de kanko amir ibn rabi'a o mayna kanko on o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam
o wi min laatake min ɗo gondi be annabijo ha jemmare nyiɓɓunde jemmare nde nyiɓɓi goo se qibla sakli dow amin min keɓtayi to qibla heedi min juuli wakkati nde nange ɗellitake nde nange fuɗi se nda minon ɓe min juuliri heedi ko luuti qibla se Allah jippini aya fa aynama tuwallu ko toye kusitiɗɗon fa samma ton ma wajhullahi jaati Allah to ha on titi fu ɗum qibla ɗum Allah on nufi on juulani to ɗo holli en kadi kanjum modiɓɓe fi ko mbiyata to nini goɗɗo titi nokkure to qibla sakliri mo o suɓa nokkure woore o wiya ɗo woni qibla o juula konngol feere wi banni tan he'animo amma to non he'anayimo ɓe mbi fahinta o lora o suɓa nokkure o fakkat ɗo woni qibla jonta ka o juula ha o juula jihaji nayi fu na jiha gota ka fototiran to o juuli bannigo nden nange fuɗi o tawi a'a malla bo jonta ka weeti ko goɗɗo feere wari wimo ha titi ɗo na ɗum qibla amma wakkati saali yake man o wartirta julde amma to wakkati salay ka o wartiran julde to hadise wal akhrajahu tirmidhi wa da'afa wa an abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ko woni hakkunde fuuna ma bayna al mashriqi wal maghribi ko woni hakkunde fuuna e hirna fu ɗum qibla on akhrajahu tirmidhi wa qawahu al bukhari tirmidhi wurtinigol nden bukhari kejo bo sembiɗinigol ko woni hakkunde fuuna e qibla fu ɗum laatake ɗum hakkunde fuuna e hirna fu ɗum qibla to ɓe wi hadisewol ngol ɗo yaadana be yimɓe madina e ɓen laatiɓe heedi jiha muɗum non jiha man ɗo o wi jihatu alil madina wal madinatu fi shamali makka ngam madina ɗum ɗon wakkere woyla makka to nden kam ɓi adamajo to husitake wakkere fombinani ɗo kam ko ummi fuuna ha yahi hirna man funa cakare nden kadi ɗo kam lattoto kadi jotta kam oɗo titi wakkere qibla se yake ndey to nda ɓi adamajo nda suudu kaba a ɗo ka jotta ka o woppatandu se o tuitandu del ɗo ka wolano watta se o titandu amma to ni laatake deydey nokkure o woni o anda fakat nda suudu kaba ha heedi o tamman nda jiha ɗo ndu heedi to ɗo ka o tita her jiha man tan o juula tan he animo wala goɗɗum feere kanjum o wima baynal mashriqi wal maghribi qibla ko woni hakkunde fuuna e hirna fu ɗum qibla akhrajahu tirmidhi wa qawahu al bukhari wa an amir ibn rabi'ata radiyallahu ta'ala anhu qala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala rahilati haythu tawajjahat bihi muttafaqun alayh amir ibn rabi'a o wi mi yinulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo juula yusalli ala rahilati o ɗo juula dow ngeloba maako mbaƴƴantewa maako dillidittenga be muɗum haysu tawajjahat bihi nokkunga husitiri be maako fu hadith on muttafaqun alayhi jadal bukhari kejo ɓesdi yumi ubirasihi nulaɗo Allah ɗo sapporo be hoore mum ha ruku'ere o lesna seeɗa ni oɗon dow ngeloba maako yake sujudere o lesna fahin ɓura je ruku'ere go nden o wi walam yakun yasna'uhu fil maktuba amma dey nulaɗo Allah laataki ɗo huwa ɗum ha julde farliɗinande kam ha juule nafila to an derɗirawo julɗo jahowo jahangal aɗo dow jahangal ma a juulan nafila ma nder mota walla ko toye ko goɗɗo ɗo wawima dow moto ko toye fu a juulan nder kombowal nder pirowal fu a juulan nafila ma gacce wala her titi fu ko titaki qibla to ɗo on ko laati shahidum amma julde farilla kam sai a tito e her qibla kadi wali abi dawuda min hadisi anas wa kana idha safara fa arada an yatatawwa istaqbala bi naqatihi al-qibla fa kabbara thumma salla haythu kana wajhu rikabihi wa isnaduhu hasan hadisi abu dawud ha hadisi anas o wi nulaɗo Allah laatake to yehi jahangal nden o muyi ha o ɗoro o yiɗi o nafila no juulan nafila yake nden o husita be ngeloba mako qibla nden o habbira to o habbiri kadi jonta ka ɓe sogga ngeloba go nden nulaɗo Allah ɗo juula ha nokkuro wato yeeso heɓere mako laati mbaƴƴantewa mako ha de mbaƴƴantewa mako ha ngeloba mako husitititi fu jonta ka oɗo juula tan oɗo dilla ha tugorgal hadisewol bongal to ɗon tema derɗirawo ƴamotoɗo ƴaman o wiya kadi goɗɗo jahannoɗo jahangal to ngal juuti kam na o ramminan julde na julde marde darɗe nayi fu na darɗe ɗiɗɗi ɗo juulata ɗum na to naafila bo na o accanno na e no waɗi kadi nulaɗo Allah ɗo naafa to derɗiraɓe julɓe naafila accete ha jahangal ɗo naafilaje bi'eteɗe rawatib naafilaje gonanɗe yeeso wakkati farilla ko bo ɓaawo farilla ha ɗon man bo ko luuti safai be witiri be rakatal fajiri ɗo ka accatake to amma so na non naafila yeeso juura ɓaawo juura yeeso asira naafila ɓaawo magariba
naafila ɓaawo isa'i ɗon naafete darɗe ɗiɗi ko luuti safa e be witiri, to ɗe on o naafataɗe ha jahangal. Amma balte o naafoto ɗum, qiyamul layli o naafan ɗum, naafilaje maako goɗɗe feere o naafoto ɗum. Nda hujja bo, nda hadisi on ɗo e ni annabijo ɗo yaha jahangal, nden nden oɗo naafa her nokkure ngeloba maako husiti fu. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam andu annabijo qala al-ardu kulluha masjidun illa al-makbarata wal hammam, rawahu Tirmidhi wa lahu illa. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi leddi fufu ɗum juulirde ko luuti genale be suuɗi yiwgo. Makbara ha nokkure ɓe uwata yimɓe ha genale en wiyata gidan mutuwa ɗo, ton ka juulatake. To non ha suuɗi yiwugo baggure mawɗe ɓe ngaɗan cuuɗi goɗɗi feere canjiɗo ka suuɗi man je yiwugo tan, to ɗon bo ɓi adamajo nastata ɗon wi'a ɗo juula ɗon, ɗon ka ɗum kaɗa ɗum. Rawahu Tirmidhi. Nden o wiwa lahu illa, ngol woodi ella man ɗume? Hammam ɓe wi'ata Hammadu mo filli hadisewol ɗo o soningol kanko kam o fillingol mawsulan baynahuma wa rawahu Sawri mursalan. Nden Sawri bo fillingol kan bo mursal bo hadisewol ngol moytama goɗɗo sahabojo mo nanigol daga to annabijo, to nden laati ngol ɗo may on woni denagol, kanjum waɗi o wi hadisewol man wala hu illa, ngol woodi ella. Wa an ibni Umar radiyallahu ta'ala anhu qala naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi nulaɗo Allah haɗi an yusalla fi sab'ati mawatin nulaɗo Allah haɗi no juule heedi nokkuje joweeɗiɗi kam haɗama juulatake her maaje. Kadi paamen ɗe nokkuje joweeɗiɗi ɗe enen fu en juulata ha maaje jonta fu, na daga nane ma ko woni ha waaju kam ɗum famtingo siftinirgo goɗɗo on. Nokkuje jeeɗiɗi man ɗe almasbala fi sab'ati mawatin, almasbalati walmasjarati walmakbarati wa qari'ati tariqi walhammami wa ma'atinil ibili wa fawqa zahri baytillah. ɗe woni nokkuje ɗe nulaɗo Allah wi juulatake her muɗum. Almasbalati jiddere ha en wiyata vuwari ɗo juulatake nder ton, na andi wala ko wala ton, daga coɓe daga ɗume ɗon ton, kuje balmoje fu ɗon ton. Nonnon masjara hirsirde ha pellel ɓe kirsata ɗo, suudu hirsugo ɗo a yi ƴiƴamji ɗo ila ɗon, ƴiƴam pufojam ɗo bo na ɗum coɓe. Wal makbara non genale juulatake her mum. Wa qari'ati tariq non caka ɗatal man laawol, ha caka laawol goɗɗo wara dara ɗo juula, an jeyi laawol man na, to ɗo fu ɗum waɗata ko juulatake her ɗon. Non hammam ha suuɗi yiwgo juulatake her mum. Wa ma'atinil ibli e koforɗe geeloɗi ha nokkure geeloɗi mbaalata ɗon fu juulatake. Wa fawqa zahri baytillah, non ha dow suudu Allah, wato suudu Kaaba ɗo goɗɗo waƴƴata ha dow maaru dara ɗo juula, ɗo fu waɗata ko. Modiɓɓe woɓɓe mbi anda to naafila o juulata kam, ɗon boto en kam to o woni ha caka maaru ɓe wi gacce wala, amma ɓe wi ɗon fu handa kandande nulaɗo Allah wi juulatake ha ɓaawo suudu Kaaba kam halas, ta goɗɗo waƴƴa dow maaru dara wiya ɗo juula. Hadisa o rawahu Tirmidhi wa da'afahu. Tirmidhi filli hadisa ol tampinigol. Non hadisa ol tokkotongol an Abi Marsadinil Ghanawi radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu la tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alayha, rawahu Muslim. Abu Marsadinil Ghanawi ɗum sahabojo annabijo kanko bo ɗum sahabojo andaɗo, taw kanko man o filli hadisa on ngol jangeten gol en wondi jonta, kongol feere wi inde mako Kunnaz, kanko Abu Marsadinil Ghanawi. O wi mi nani nulaɗo Allah ɗo wi'a ta tiite genale on juula, ta on tiita gidan mutuwa on juula, ko yanande man woore fu ta tiite yanande on juula. Wala tajlisu alayha, ta jooɗe dow maaje bo, kadi ha jooɗe na ɗo waagi, yanande ɗo ta goɗɗo jooɗo dow maare. Hadisol Muslim filli ɗum. Wa an Abi Sa'idin radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam idha jaa ahadukumul masjida falyanzur fa in ra'a fina alayhi azan aw qaziran falyamsahu wal yusalli fihima. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi to goto moɗon warani juulirde o laara ha paɗe maako, to o yi torra ko dakki ɗum, o yi hunde ñiddunde ha paɗe maako o wosta o itta o juula her maaje. Hadisol Abu Dawud filli ɗum, Ibnu Khuzayma sahihini ɗum. To paɗe ɗum na ko paɗe to her kosɗe na, paɗe man je a ɓornata mawɗe ɗo ɗum paɗe, soset ma ɗum paɗe, e huffuje ɗum paɗe, to ɗon man ɗo ni, amma wajibay goɗɗo waɗa non. To hadise ol ɗo ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi men haɗo, kadi en ɗon ha jontani ha nder babuwol sarɗiji julde,
to Allah seniɗo muuyi kadi ngam wakkati famɗiti en tammi lorugo tokkitina ha dow man inchallah. nasalullah salamata wal afiya wa sallillahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. assalamu alaikum wa rahmatullah. on keɗiti wajuji dow dina islam. wajuji dow dina islam siriya ka radio An-Nur waddani on hawtade be Modibo Iya Hamboy. keɗite wajuji dow dina islam. wajuji dow dina islam siriya ka radio An-Nur waddanta on hawtade be Modibo Iya Hamboy. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. non derɗiraɓe julɓe en ɗonno ha hadiseji meɗen ɗi en janganno ha babu suruɗi salati. babu suruɗi salati ɗon les kitabu salati. babu suruɗi salati kangol woni babuwol ɗiɗawol ha kitabu salati. en jangino hadisol meɗen ragarewol ngol en darino woni hadisol abi sa'idin al-khudri radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha jaa ahadukum al-masjida falyanzur. nulaɗo Allah wi to goto moɗon warani julirde o laara fa in ra'a fina alayhi adan aw qazr to nini o yi ha paɗe maako adan soɓe aw qazran ko dakki ɗum falyamsahu o wosta ɗum wal yusalli fihi ma o juulu her maaje. akhrajahu abu dawud wa sahahu ibn hujayma. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وطئ أحدكم الأذى بخفيه توني غوتو مودون يابي ريشو بيكو فو جماكو فطهورهما التراب mbulwuldi ɗo ɗum senuki maaje o yaaɓi so ɓe o saali nden o yaaɓi dow mbulwuldi ɓaawo ɗon ɗo kadi ɗe senan modi ɓe mbiyata ko ɗum jorɗum ko ɗum keccum fuu. akhrajahu abu dawud wa sahahu ibn hibban. tanni en andi to nda ɗum keccum o yika o accata non o lootan. wa an muawiyata ibn al-hakam radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas innama hiya at-tasbih wa at-takbir wa qira'atu al-qur'an. rawahu muslim. muawiyata ibn al-hakam radiyallahu anhu ɗum sahabojo kanko man o wiyata yimɓe wiyata kanko ɗo o silmilawi radiyallahu anhu o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi a yinde julde woɗata her maare hunde iggo e wolde yimɓe wato to goɗɗo ɗo juula ɗo o yewtata to nden innama hiya tasbihu no yeccago ma julde nde ko wonata ha maare kam sennuki Allah wa takbiru e mawninki Allah wa qira'atul qur'an e janguki qur'an kanjo ni bana ha goɗɗo sennata ha ruku'ere muɗum ha sujudere muɗum o sennan non bo o habbiran ha o nasta julde ha ruku'ere ha sujudere ha o habbirta ɗuɗɗum masin non bo qur'an on o jangata. hadisa o rawahu muslim. wa an zaid ibn arqama qala in kunna lanatakallamu fi salati ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yukallimu ahduna sahibahu bihajatihi hatta nazalat hafizu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. muttafaqun alayhi wal lafzu li muslim. hadith ol jayd ibn arqam dum sahabojo nulaɗo Allah ansarin kejo khazrajin kejo oɗo some baba amru kanko man ɗo o yahliri yande heferɓe moftino ɓe mbi woyyo ɓe waɗi ɓe taranno wuro madina ɓe mbarda julɓe fu nden julɓe wasi gasol ɗon man ɗo o yahaliri o tawdama be nulaɗo Allah o tokki nulaɗo Allah ɓawo ɗon bo ha konuji nulaɗo Allah waɗan 15 ɗon ka fu oɗo wondi be muɗum
non o yahliri non o yahliri banni man ɗo be Ali ibn Abi Talib ɓe wi'ata kanko man ɗo o maynama ha wuro wi'etengo Kufa ha leddi Iraq hitande hijra 16 on o maynama kanko Zaid ibn Arqam. O wi min laatake no ha min ɗon no bolwa ha jaman annabijo sallallahu alayhi wa sallam, goto amin ɗo wolwana sobajo muɗum be haaje muɗum, ha nde aya jippi hafiju ala salawati, ndene dow mobgal juule e julde cakare, darane Allah on ɗowtiɓe, min umrama jeende, min haɗama wolde. Daga ɓawo ɗon kadi to goɗɗo ɗo juula wolwata, en andi to goɗɗo ɗo juula amdi wolwini to julde mako man wonnan sona ngam mo'ingo julde to boliɗa man lattake pamare. ɗo bo tammi wargo ha nokkure mum. hadisawol muttafaqun alayhi, Bukhari be Muslim fillingol, amma wal lafju li Muslim, lafaju Muslim woni en jangiɗo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التسبيح للرجال والتصفيق للنساء متفق عليه. زاد مسلم في الصلاة. حديث أبو هريرة وين لا الله صلى الله عليه وسلم وي sennuki wodani worɓe kelle bo wodani rewɓe. hadisawol Bukhari be Muslim fillingol, nden Muslim ɓesdi ha nder julde. to nini liman ɗo julda be yimɓe to woodi ko fe'i, to nini worɓe hirriti woodi ha yiɗi ha finditina liman ha ko fe'ani mo nder julde, ɓe mbi'a subhanallah. to rewɓe bo ɓe mbi waɗa kooli muɗum ɗiɗi wakkere jungo nyamo ɗo, tappa dow newre jungo muɗum nano. banni man ɗo kadi liman hirlitan woodi ko fe'ani ɗum heedi julde. to ɓe ngaɗata ko ɓuri non kam, ni on dede yimɓe muhaqqiqina en modiɓɓe tabitinoɓe haala man ni ɓe wi ka wayi. وعن مطرف بن عبد الله بن السخير عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره عزيز كعزيز المرجل من البكاء. أخرجه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه ابن حبان. حديث المطرف بن عبد الله بن السخير وفي اللي أبا ماكو ويتا با ماكون وي مين لادو الله صلى الله عليه وسلم دو جولا yaake nden ha ɓernde maako ha wabare maako ɗo mari sawto bana sawto almirjal, bana sawto gahere, ba sawto fayande ni ngam dalila bojji. wato oɗo ngorma ni, oɗo juula go oɗo woya banni. andini en ɗo bo to goɗɗo ɗo juula ɗo woya bo gacce wala ɗon bo o jaafaɗo herman. hadisol akhrajahu al-khamsa, ɗum Imam Ahmad, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah. nden o wi illa Ibn Majah ko luti Ibn Majah wa sahhahu Ibn Hibban. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال كان لي من رسول الله صلى الله عليه وسلم مدخلان فكنت إذا أتيته وهو يصلي تنحنح لي. رواه النسائي وابن ماجه. علي بن أبي طالب رضي الله عنه دمبي بابانو لادو الله اسيكو o wiyata laatanake am wakkatiji ɗiɗi miɗi mi nastata hernulaaɗo Allah, nden mi laatake to ni mi waranimo mi tawi oɗo juula fu o herindanammi. to hadisol Nasa'i be Ibnu Majah fillingol. ase to taguɗo juula nden goɗɗo wari ko silmini ko waɗi noy, herindago ha o hillita taguɗon nder julde ɗo gacce wala her majum kadi, nde ndanulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi non. to non ɓi adamajo se taskita wakkati o woni fu o anda yaake yimɓe ɓe o wondi. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قلت لبلال كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يرد عليهم حين يسلمون عليه وهو يصلي؟ قال يقول هكذا وبسط كفه. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وويمي بيئة بلال بن رباح سيتنا نولاد الله o wi no a yiri annabijo ɗo lorna dow maɓɓe wakkati ɓe silminta dow annabijo, nden yaake man annabijo ɗo juula. o wi Bilali wi'ata oɗo huwa ni, yaqulu ɗo bimana yaf'alu, yaqulu hakaza oɗo huwa ni. noy oɗo huwa ni man? wo basada kaffahu, Bilali we'iti newre muɗum, wato ɓangtago jungo. nulaɗo Allah to ɗo juula to ɓe silmini ɗo se o ɓangta jungo ni. non an bo kadi to nini aɗo juula na goɗɗo andano aɗo juula, wari ka mo silmini ma saloto a ɓangtinamo jungo ni o hillitan kadi aɗo juula. hadisol akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahhaha. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب
فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها متفق عليه ولمسلم وهو يؤم الناس في المسجد. حديث أبي قتادة رضي الله تعالى عنه وين لاد الله صلى الله عليه وسلم لا تكدو جولا nden o eftuɗo umama ɓi Zainab. To Zainab en andi Zainab ɓi nulaɗo Allah, nden umama bo ɓi Zainab, wato nulaɗo Allah ɗo juula nden oɗo eftitani ko. Nden to o sujidi yake to o yahi sujidago ɗo o jippinamo, to o ƴummi bo fayinta o lora o eftamo. Hadisa ol muttafaqun alayh. Wali muslimin wa huwa ya ummun nasa, oɗo limo yimɓe fil masjidi nder juulirde. To ɗo bo andeni tagu wato bana hunde famarde bana eftago goɗɗo banni en andi ɗo ɓuri mawnugo e di bana leppol maako yani ko hufinere maako yani ɗo o ho ande ha nder julde man o wata dow maako gacce wala. Badadiraɓe ɓikkon ɓeɗo mbawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓeɗo juula gacce wala, ko wodi laru ko wala laru fu o wawan ɓingel man o juula. Laru kam banto latake ɓingel man ɗo fitina non ɗo woya jeeɗata na o wawan ɗum o seka ɗum, to malla bo ɓingel man ɗo de'i non wala ko ɗume fuu to o yiɗi o wawan ɗum ni o julda be muɗum bana ni gacce wala. To umamatu bintu Zainab kanko man ɗo en wi ɗum tanirawo nulaɗo Allah. Yimɓe mbi kanko man ɗo ɗum imnatu Abul As bo o te'ino Zainab en andi daga arande daga o silmaki ha ɓawo ɗon nde o silmi bo nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hokkitimo debbo maako. Nden o faɓɓi ɓawo ɗon kadi ɓe wi'ata umama man ɗo mo wolwana ha ɗo nulaɗo Allah ɗo juula ɗo efti ɗum ɗo. Ali ibn Abi Talib te'imo be wasiya Fadimatu Zara radiyallahu anha. Fadima wasino to ɓawo mayde muɗum o te'a on man, nden Aliyu yerdi bo te'i on man. Ɓe mbi kadi o woni les Aliyu man ha ɓawo ɗon nde Aliyu mbarama ɓawo ɗon kadi nden goɗɗo feere te'imo. To ɗon man ɗon ni ɓe wiyata Mugira tumnu Nawfal, nden o maayi her muɗum kanko Umama bintu Zainab. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam uktulul aswadaini fi salah alhayyata wal akraba akhrajahu al arba'atu wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisa wal Abu Huraira o winu laɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi mbare ɓalehon ɗiɗon nder julde mbodi e yaare. Hadisa wal akhrajahu al arba, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah kamɓe woni ɓe ngurtini hadisa wal. Wa sahahu Ibn Hibban, nden Ibn Hibban sahihini hadisa wal. Hadisa wal wardi uktulul aswadaini ɓalehon ɗiɗon nder julde. To ɓalehon ɗiɗo ɗo wi'ata mbodi man seto ndi ɓaleri, yaare bo seto nde ɓalere, nden goɗɗo mbara ɗum nder julde. Ko laati danejum nonde man no wayi fu muyo be muɗum aswadaini man ɗo ɓeɗo innira ɗum ha mbodi be yaare on tan, wala haala nonde muɗum. Ni on laatake ragare hadisawol ha nder babu surudi sala. Nden babuwol tokkotongol, babuwol nayaɓol ha kitabu salati, babu sitratil musalli, babuwol birnorgal juulowo. To nini goɗɗo juulan ha nokkure mehre wala mahol wala ko ɗume, handi o waɗa hunde wonde feere ha yeeso maako ngam wirnamo her salotoɗo. To kanjum won kadi wi'ete sidratul musalli. Kanjum man ɗo ɗum hertoraka bo sebe hunde ka jare. To wodi dongal maako o waɗan, mota maako hedan yeeso maako hendamo be salotoɓe, o ɗisan sawru, o wodi labbo maako o ɗisan ha yeeso maako ko nandi iri ɗon man. Nden o ɗisa bo tata dayomo masin, tata bo o tita hunde man del bo o woppa ɗum seeɗa. Ni modi ɓe mbi ngam haala to nini oɗo seka wodi salotoɗo yeeso maako o waɗa ɗum bana ni man. An Abi Juhaym ibn al-Harisi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ism lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Muttafaqun alayh. Hadisa wal Abu Juhaym kanko wi'ete Abu Juhaym ibn al-Harisi oɗo some baba Juhaym ibn al-Harisi. To hadisa wal maako kanko ɗo wiyama inde maako Abdullahi ibn al-Harisi. To kongol feere wi inde maako bana ni, nden ɗum ansarinkejo o laatake khasrajinkejo bo nder ansarin ko en wodi bani khasraj be kanko man ɗo bani o khasrajinkejo kadi na ɗum ausinkejo. Kanko man ɗo o faɓɓi ɓe wi o woni ha jaman Muawiya laatake laamiɗo julɓe, to ɗon fu o wondi be muɗum. Kanko mo en jangata hadisol muɗum Abi Juhaym ibn al-Harisi o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi to ni salotoɗo yeeso juulowo andino ɗume won dow maako iggo e junuba,
da laatake o dara 40 ɓuranan mo dininta o saalo ha yeeso juulowo. hadisawol muttafaqun alayhi, bukhari be muslim filligol. to en nane en taskite nulaaɗo Allah wi to goɗɗo man andino junuba ka wonta dow muɗum. kadi derɗiraɓe to en ɗo juula ɗo, yaake feere goɗɗo juula silmina kanko oɗon ha yeeso to o yiɗi wurtugo yimɓe, woɓe feere bo ɗo juula her ɓaawo maako, nden o taskitata o wara o saala yeeso juulowo ɗo. kadi en taskitata en jaɓa saalugo yeeso juulowo, ngam dalila kongol nulaaɗo Allah ngol. to ni saalowo yeeso juulowo andino ɗume won dow maako iggo e junuba, da laatake o darano 40 ɓuranan mo dininta o saala yeeso juulowo. hadisawol muttafaqun alayhi, bukhari be muslim filligol. nden wallafju lil bukhari, lafaju en jangiɗo lafaju bukhari. wa waga fil bazar, ukki ha bazar min washin akhar, ha husidirde wonde feere o wi 40 kharifa, wato goɗɗo man to andino junuba gonan ka dow maako o daranno 40 kharifa, wato duuɓi 40 ɓuranannomo. ha nder fasluji hitande ɗo mari fasluji 4. ha nder fasluji 4 may ɗo woodi fasluwol gorngol feere wiyete kharif. to kangol man ɗo ha hitande nde woore ngol waɗata, wato ngol waɗa ngol sala ngol waɗa ngol sala ha 40 na kanjum woni duuɓi 40. to kanjum o wi wawga fil bazar. bazar ɗo ɗum modibbo nder ɗum inde modibbo nder inɗe modiɓɓe hadis. to kanko man wiyete ahmad ibnu umar, on wiyete bazar. kanko woni ahmad ibnu umar, ni on wari ha riwaya maako. to ɗon man ɓi adamajo se taskita, juulowo ma taskita laara her juulirta, banto saalotoɗo yiɗi ni deydey ɓillata ɗum, o ñatake se to saali yeeso maako. saalotoɗo kayum bo se taskita laara kayum bo to wari saalago ɗo ta saalo ha yeeso juulotoɗo, ngam dalila hadisol ko annabijo wi to saalowo yeeso juulowo andino junuba gonan ka dow muɗum, da laatan o dara duuɓi 40 fu ɓuranan mo dininta o saala yeeso juulowo. juulowo na timmina julde muɗum neɓata, kadi se en taskita kadi. wa an aisata radiyallahu ta'ala anha qalat su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati tabuk an sitratil musalli faqala mislu mu'khiratir rahli, akhrajahu muslim. ummul mu'minina aisha radiyallahu anha o wi nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴamama ha konu tabuk heedi birnorgal juulowo. en mbino to goɗɗo juulan ha nokkure na juulirde na suudu na mahol wala hunde ko wirnimo ko ɗume, se o waɗa hunde wonde feere hendamo be saalotoɓe, to kanjum on wiyete sitratul musalli. ummul muminina aisha wi nulaaɗo Allah ƴamama her birnorgal juulowo. nulaaɗo Allah wi ban yeru sabbitan ɗum heedi kirke. to ni ha kirke ɗo to yimɓe mbaƴƴi ɗo dabbaji ɓe mbaƴƴata ɗo, to woodi kirke ɗo woodi ko ɓaarete, wato juutirka may waɗa bana ni, tata ɗum tulla non. to ni ɗo laatake ɗum anda ɗum kadi ɓi adamajo taskitan kadi ase juutugo ka ko juuti ɓuri non gacce wala kadi haala rammugo on o wolwani ɗo. hadisol akhrajahu muslim. wa an sabra bana dow kirke goɗɗo waɗanta puccuko ngeeloba to waɗi ɗo woodi leggal feere o ɓaaroto ɗon, to juutirka may yottan non kadi. wa an sabrata bni ma'badin al-juhani radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liyastatir ahadukum fi salati walau bisaham, akhrajahu al-hakim. hadisol sabrata bnu ma'badin al-juhani ɗum radiyallahu anhu. sabrata bnu ma'badin al-juhani ɗum sahabojo madaninkejo, ɗum andaɗo, kanko man ɗo o jooɗi ha nokkure wiyete marwa ha deydey leddi arabi saoudite ton de, on wiyete deydey nokkure innete non nako ɗum woɗɗo feere wi ha leddi khurasan to kanko man oɗo soome baba surayya ni abu surayya ɓeɗo oɗo andire banni. kanko man bo o laatake o yahaliri nokkuje ɗuɗɗe masin, o jooɗi ha nokkure wiyetende sam, o maynama ha ragare laamu muawiya. kanko sahabojo mo en jangata hadisewol muɗum sabrata bnu ma'bad al-juhani radiyallahu ta'ala anhu. gala o wi gala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo Allah wi goto moɗon wirnita liyastatir ahadukum fi salati walau bisaham, goto mon wirnira nder julde ko be kurol, akhrajahu al-hakim. to ni wala ko o wirnira, o dari o juulan ha nokkure mehre non o waɗa kurol o ɗisa her yeeso maako, nden o juula kadi hendamo be saalotoɓe. na en gi kanju kadi ase hunde nde o watta wirnamo hendamo be saaloɓe man ɗo wala haaje seeto ɗum wommi, so na noon ka kurol kana en yi ɗum wommai, to gacce wala kadi o waɗan bana ni.
wa an abi dharr radiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam يقطع صلاة المرء المسلم إذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرهل المرأة والحمار والكلب الأسود الحديث نونو حديث أبو ذر رضي الله تعالى عنه أبي نولادو الله صلى الله عليه وسلم أبي لو تجا جولد نتو جولدو toni wala her yeso mako ko bana yeru ko sabbititta her kirkego oɗo dari nokkure mehren on non wala ko wirnimo ko ba ko sabbititta her kirkego wala nden o dari oɗo juula to wari sali her yeso mako taƴan mo julde ɗum ɗume o wi debbo wamde be ɓosaru ɓaleru ni alhadis o wi ha jara ragare hadisewol wa fihi ɗon her hadisewol man alkalbul aswadu saytan ɓosaru ɓaleru ɗo ɗum saytanu on to nden ka en andi saytanu ka nder bononda muɗum na wonnan goɗɗo julde to ha ɗo o wi ɗo taƴa ɗo ustan barjari julde man on amma wonnata nde samsam ni modiɓe hadis mbi akhrajahu muslim wurtini hadisewol man to ɓosaru kam o wangini ɓosaru ndu kayru ka ɗum saytan wari ha riwaya banni alkalbul aswadu saytanun ɓosaru ɓaleru ka ɗum sayɗan kanju waɗi kadi jonta kam to nini ndu sali ha yeeso goɗɗo juulowo jimnan julde maako ustan barjari julde maako amma wonnata julde man samsam modiɓɓe mbi to e ko lutti ɗiɗi bo na o wino almar'atu nden o tokkini wal himaru wal kalbul aswadu e noy debbo be kalbul aswad be himar bo be wamde bo ɓe wi debbo bo daga nane ma hadiseji ngari debbo ɗum to nini o husitake ma oɗo husitira her sayɗanu to o tottake bo non to oɗo titima warani to yaake nden ɗo a yiyan batte wato baale goɗɗe feere ɗon her maako non to o hokkitima ɓawo oɗo dilla bo baale goɗɗe feere ɗon her maako to hakkilayi to o wari ha o sala yeeso goɗɗo juulowo ɗo hakkilo muɗum hota ha maako laara mo ha larata ɗo na yi kadi woodi ko naqqisata ha julde muɗum julde man nde wonnata samsam kam amma woodi ko wonnanta mo ha julde maako to kanjuman julde man barjari mare ustan on amma nde wonnata kadi ɗum ɗo bi adamajo taskitan ase to woodi ko saloto her yeeso maako sakko ma bana goɗɗo ta o taskita o wi'a o laaran ɗum moyjo o wi'a o laara goɗɗo salotoɗo ɗo ɗum debbo na ko gorko o wi'a o laara on man boɗɗo na nyidduɗo o wi'a o laara on man derkejo na nayejo a'a to nini o faami goɗɗo wari ɗo sala oɗon no waɗi sitarago birnorgal go ha yeeso maako kanko ka o suklana julde maako nanema juulowo ɗum handayi o laara darɗe maako sala ha pellel sujidere maako to nden ko ha yaake ɓe wamde bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi wakkati on nanata wamde woyata ɗo wamde man yi sayɗanu on nden nde ɗo woya kanjum waɗi to on nani wamde woyi se on molto non ha ɓosaru go fu wari ha riwaya gorka feere to on nani ɓosaru ɗo woyani to yi sayɗanu on yaake man se on molto kanjum kadi kuje tati ɗe ndan ko modiɓɓe bolwiri woni geldol her muɗum to walahu an abi hurairata nahwahu dunal kalbi non wodanimo kanko moy kanko muslim hadisol abu hurayra amma o wolway ɓosaru ha hadisol man wali abi dawuda wannasai an ibni abbasin nahwahu duna akhiri non hadisol abi dawud be nasai bo ngol ɓe filli ha abdoullahi ibnu abbas ko nandi be hadisol ngol man amma ragare magol man wala ton wa quyidal mar'atu nden debbo bo tongirama bil haidi be debbo haydowo o on kadi to sali yeeso goɗɗo juulowo julde muɗum kadi woodi ko jibnata ɗum wato barjari ustan on amma julde man nde taƴata nde wonna samsam kam to ɓi adamajo se taskita ha julde maako ɗo o taskitana nde boɗɗum ha nokkure nde o juulata non to oɗo nder julde man bo daga habbirago harminon goni o taskita kadi kanko nder julde o woni ta o suklana hunde wonde feere kadi so nato o silminake daktorgo wa an abi sa'idin al-khudri radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas fa arada ahadun an yastaja bayna yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatil fa innama huwa shaytan muttafaqun alayh hadith abu sa'idin al-khudri radiyallahu anhu sa'd ibn malik ibn sinan o wi nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi to goto moɗon ɗo juula faago e hunde wirnande mo ibgo e yimɓe bana o waɗi no leggal go ko malla o wari o dari sera mahol oɗo juula malla o dari ha seka sera gimsikiwal darangal nder juulirde oɗo juula nden goɗɗo wari jonta kam yiɗi salago hakkunde maako be hunde man to annabijo wi
to goɗɗo muuyi ha sala yeeso maako ɗo faliyat fahu o yerɓu on man, wato o fadda o man o haɗa ɗum salugo. fa in abato on man sali falyuqatilhu, hadisol ka wardi o haɓa be maako, wato o yerɓa mo yerɓande ɓurande nde ɗo satugo kadi. nden annabijo yecci geldol kadi wi fa innama huwa saytan, no yeccago ma kanko ɗo o sayɗanu on. moy sayɗanu man? kanko mo wari yiɗi salago ha yeeso goɗɗo juulowo, nda bo hunde nde goɗɗo man waɗi ha yeeso muɗum ɗo wirna ɗum, nden o wari hakkunde hunde go be juulowo go o wi o salan, to kanko ɗo o sayɗanu on. kadi kakkilen derɗiraɓe julɓe, tata en laato en sayɗanu sakko goɗɗo ɗo juula en gara en mbiya en saloto yeeso muɗum. enen juuloɓe bo en taskite en ndara ha nokkure nde juuleten, deydey ɓillata goɗɗo feere warta yo se dole to o saliri yeeso men, en taskita. nonnon to tagu wari ha saalo yeeso goɗɗo tagu woytino, ko malla andama oɗo juula, ban yaake feere goɗɗo to juuli jotake ɗo waɗa attahiyatu, tagu tammino o silmini wari ha sala kayum, se o ɓamti jungo ni o faddi tagu o holli tagu oɗo juula, tata tagu nyaɗa lora tartora gaɗa ni, malla bo rena se to o silmini saalo. ngam da annabijo sallallahu alayhi wa sallam no wi en goɗɗo salotoɗo ha yeeso goɗɗo juulowo ɗo fa innama huwa saytanun, ni wardi ha lafajuwol ngol. kadi ɗo se en taskitana ɗum. hadisol muttafagun alayhi, bukhari be muslim fillingol. wa fi riwayatin fa inna ma'ahu alqarin, ha riwaya ngol ka feere ɗo wondi be maako kurfiɗirawol maako sayɗanuwol, kangol on ngol ɓe ceedata, kayum umri mo jonta kam ngol ɗo ɓilla mo ni ha wara o saalo ha yeeso goɗɗo juulowo ɗo o jibnana ɗum. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم andu nulaɗo Allah gala wi idha salla ahadukum to goto moɗon ɗo juula falyaj'al o waɗu tilga a wajhihi shay'an, ko fefdanta yeeso maako hunde. to nini o wari ha o juula ha babal mere, na nder juulirde na nder suudu, o waɗa ko fondanta yeeso maako ɗo hunde. fa in lam yajid, to o heɓai hunde nde o watta har yeeso maako, falyansib asan, o ɗisu sawru. fa in lam yakun, to sawrugo laataki, falyahutta khattan, o diidu diidol. summa la yadurruhu, hoti torratamo kadi man marra bayna yadayi, on salotoɗo on saliɗo ha yeeso maako. to ɗo bo se en taskita nda ko nulaɗo Allah wi, kanjum kadi a seto tagu juulan ha babal mere ɗum, handai tagu acca non. jonta to en ɗo ganca nder wuro men ɗo wakkati juulugo yaake feere, en gi'a goɗɗo ɗo dari feere muɗum oɗo titi buwangol oɗo juula, buwangol go bo ɗo wafoɗi kayum bo fombina be woyla, nder kanko go darira funange oɗo titi buwangol go juula, hunde bo wala yeeso maako samsam. kadi handai no waɗa banni, ndikka o waɗa hunde ha yeeso maako, o waɗa hunde ha yeeso maako ni nulaɗo Allah wi. to o heɓai hunde nde o watta ha yeeso maako, o waɗa sawru. to o heɓai sawru man fu, o diida diidol. to diidol ɗo no o diidirta ngol, woɓɓe feere mbi o diida diidol man o lela ngol lela bana lewru wa'i ni o lelirta diidol man kadi. to diidol man kadi to o fuɗɗiran wakkere woyla yahira fombina, nden ngol hippa ngol tita her maako, ko o fuɗɗiran fombina yara woyla ɗo kano waɗi fu, diidol may tita her maako. woɓɓe feere bo mbi kay diidol man ɗo o diida ngol jotta kam wakkere fombina be woyla bana ha meɗen ɗo tan, o diida diidol man jasngol banni. woɓɓe feere bo mbi o diida diidol man ngol fuɗɗa bana ha men ɗo her funange ngol yahira hirnange, nden ɓawo ɗon o juula banni. nulaɗo Allah wi summa la yadurruhu man marra bayna yadayhi, hoti torratamo ɓawo ɗon kadi mo sali har yeeso maako. hadisol akhrajahu ahmad, imam ahmad ibnu hanbal fillingol, wa ibnu maja be ibnu maja, wa sahahu ibnu hibban sahihinigol. walam yusib man zama annahu muttaribun, o wiwa paaki mo aaƴi way hadisol illangol, bal huwa hasanu, hadisol ka bongol. wa an abi sa'idin al-khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yakta'u salata shay'un wa tara'u mastata'tum, akhrajahu abu daud, wa fi sanadihi da'fun. hadisol men tokkotongol woni hadisol abu sa'idin al-khudri radiyallahu anhu, o winulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'ata la yakta'u salata shay'un, wala hunde fu nde taƴata julde. to nini a habbiri aɗo juula ɗo, wala ko taƴata julde ma ko ɗume. hawtade be noon fu o wi watra'u mastata'tum, gerɓe fodde no mbawɗon, ta acce hunde sala ha yeeso mon to on ɗon juula kam. hadisawol akhrajahu abu dawud ɗum sulaiman ibnu ash'as as-sijistani, wa fi sanadihi da'fun, o wi tampere ɗon ha ragare hadisawol man, ha tugorgal hadisawol man mbi'en mi, wa fi sanadi, ha tugorgal hadisawol man
dafun wodi tampere to ɗo en taskita derɗiraɓe julɓe ase juulowo be salowo fu se taskita moy fu ta jaɓa ho'ugo ayibe ta jaɓa waɗango derɗirawo muɗum ayibe kanjo woni juulowo o taskita o laara nokkure nde o juulata ha deydey goɗɗo bukatake salugo yeeso maako salotoɗo kayum bo se laara to ɗo sala ha nokkure nde o yiɗi salgo ɗo woodi juulowo ɗon na malla juulowo wala to o taskita kadi to nini juulowo ɗon o anda no o salirta tata o sala deydey yeeso muɗum kap o salira wakkere feere to hadisewol ngol woni hadisewol ragarewol ha babu sidratil musalli babol birnorgal juulowo ni kadi hadiseji man ɗo tokki bana ni en wino bo ha kitabu salati on en goni nder deftere julde nden babuji man ɗo en jangi babuwol nayaɓol woni babu sidratil musalli inchallah to Allah seni ɗo muyi jangde men tokkotonde en tokkitinan babuwol ngol tammi wargo alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullah. on keɗiti wajuji dow dina islam wajuji dow dina islam siriya ka radio an nur waddani on hawtade be Modibo Iya Hamɓoy. keɗite wajuji dow dina islam wajuji dow dina islam siriya ka radio an nur waddanta on hawtade be Modibo Iya Hamɓoy. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب الحث على الخشوع في الصلاة باب السلنك دو ينكنار در جولد en bolwino derɗiraɓe julɓe ha jangde men salinde en mbino babul sidratil musalli ɗum babul nayaɓol ha les kitabu salati nden babul joyaɓol woni babul hassi babul solnuki alal khushu'i do yankinare fi salati nder julde juulotoɗo se o mara yankinare har julde maako to ɗo juula o yankinaki o ñañoto heɗɗo o hoosa ɗum heɗɗo o laara heɗɗo goɗɗo nastima o laaran ɗum moy hunde dimbima o laaran ɗum ɗume o yankinayi bana ni ɗo julde maako nde woɗay nden to kanjum kadi ɗum solnuki ɓi adamajo taska o mara yankinare ha julde maako o de'ata o ɗuɗa haraka nder maare. an abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yusalli ar-rajulu mukhtasira nulaɗo Allah haɗi no goɗɗo juula o ɓoynuɗo mutafagun alayhi wato ɗo dari waɗi juuɗe nangi ha dow ɓooƴe maako kanjum goɗɗo ɗo juula ɗo dari nangi keesi muɗum kay nulaɗo Allah haɗi mo ɗo dari juula nden ɗo nangi keesi ka nayi o ka wala alama yankinare her maako wallafju li muslim wa manahu mana man an yaj'ala yadahu ala khasiratihi kanjum o waɗa jungo maako ha dow ɓooƴe maako to non man ɗo nulaɗo Allah haɗi juulotoɗo ta waɗa non to oɗo juula ɗo se o anda kanko nder julde o woni se o mara yankinare o anda to juuɗe maako ɗen ɗe kedata nder julde maako. wa fil bukhari an aisata radiyallahu ta'ala anha anna dhalika fi'lul yahud o wi anna dhalika bolwa ɗum ɗo fi'lul yahudi ɗum kuugal yahuda ɗum ɗume to ɗo juula nangago keesi ɗo. en gi jamanuru feri hande kam ha en goni fu en ɗo gi'a yimɓeji ko wondi her duniyaru yahuda man en gi'a ɓe to ɓe jahi pellel julde maɓɓe ɓe ɗo dari nangi keesi woy ɓe ɗo dimba ni ba goɗɗo gamotoɗo ɗo dimba yayeso lora ɓawo turna hoore ɓangta ɓe ɗo nangi keesi nda bande den o ummul muminina aisha radiyallahu anha yeccen ha hadisol bukhari wa fil bukhari an aisata radiyallahu ta'ala anha anna dhalika fi'lal yahudi bolwa ɗum ɗo ɗum kuugal yahuda on ɗum ɗume nangugo keesi muɗum nder julde to julɓe ka gaɗata non.
وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن تصلوا المغرب متفق عليه. النبي محمد صلى الله عليه وسلم نلادو الله وويها حديث ngol suka mako Anas ibn Malik radiyallahu anhu fillani en o wi hadisol man nulaɗo Allah wi to nini kirtari handinama puɗɗire be maari daga yeso no on juula magariba. Hadisol muttafaqun alayhi, Bukhari be Muslim filli. Nden ɗum wari ha babol yankinago nder julde e ko waddi ngol to ni goɗɗo laatake ɗo mata weelo oɗo juula ɗo andi yankinare famɗan ha maako, sakko ma to oɗo seka tema woodi goɗɗo feere waran tema wara nyama nyamdu man timmina bangorgi maako ni waran saha mo nyama nyamdu man acca mo oɗo juula, o juula tawon to o juuli o nyama nyamdu tawon to o nyami nyamdu ɗo nden o juula be de'itare maako ngam o mara yankinare. ɗum nulaɗo Allah wi idha quddima al asha'u fabda'u bihi, to ni kirtari handinama waddama daga yeso julgo puɗɗire be maari tawon qabla an tusallul maghriba daga yeso no juulon magariba. Muttafaqun alayhi, hadithul Bukhari be Muslim filli ɗum. wa an abi dharr radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha qama ahadukum fi salati fala yamsahu al-hasa fa inna ar-rahmata tuwajihu rawahu al-khamsa. non hadisol men tokkotongol hadisol Abu Dharr kanko woni Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, Abu Dharr al-Ghifari o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi idha qama ahadukum fi salah, to ni goto moɗon yummi darake heedi julde o dari oɗo juula fala yamsahil hasa, ta o moyta korka'e, fa inna ar-rahmata tuwajihuhu, ngam hinna eɗo husitanimo. Rawahul khamsa. to moytago korka'e ɗo en andi bana ha nokkure jareɗe ɗuuɗi to goɗɗo juula nder jarandi non don man ɗo pellel man tankaka ɓurna fu ha yimɓe jaɓata sala ɗo waɗan lugge to kadi ɗon yake to oɗo juula o habbiri yake o wari ha o sujida o tawi waɗi luggere ɗo ta o waɗa jungo mako o moyta jarandi man. ɗo nulaɗo Allah wi idha qama ahadukum fi salati fala yamsahil hasa, to goto moɗon ummi ha nder julde o juulan ɗo ta o moyta korka'e, ngam ko waɗi bo fa inna rahmata tuwajihu, hinna ɗo husitanimo, sababu moytugo korka'e go hinna man yottatamo kadi, to ɗon man ɗo se o taskito. hadisawol akhrajahu al-khamsa, ɗum Imam Ahmad, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah bi isnadin sahihin be tugorgal cahingal bo. wa zada ahmadu besdi wahidatan aw da, malla to doli ma sai a moyta korka'e go nden ka moytande woore, malla bo accu sam ko woore may futata moytu. ase nden kam handani goɗɗo juulowo to o wari o taskitanan julde maako nokkure nde o juulata fu daga yeso o nastayi julde on, amma to o habbiri oɗon nder julde oɗo juula kam ka jotta kam tata o moyta kadi, haala moytugo ka jotta ka o dayoto ɗum on kadi woni ko bi adamajo taskitata. wa fi sahihi an muaygibin nahwahu bi gayri ta'lilin, ha hadisol cahingol fahinta ko filla ha muaygib ɗo wi'ama ɗum ibnu abi fatimatu dawsi, ɗum dawsinkejo nder yimɓe madina. ɓe wi o silmi kanko man ɗo o silmi daga law ha makka o silmi, to ɗon laatake nden o feri o yahi habasa bo peranɗe nde ɗiɗi fu o yahi o yaaliri badar, kanko man o wondi be annabijo sallallahu alayhi wa sallam o jaggani ɗum. nonnon Abubakri Siddiqi be Umar ibn al-Khattabi ɓe ardinimo dow baytul mal, kanko nden o maynama ha jamanu Usman ibn Affan radiyallahu anhu, kanko muaygib o wi'ata nonnon o wi wa fi sahih hadisol cahingol al muaygibin nahwahu, ko nandi be hadisol ngol amma bi gayri ta'lilin, ko luuti elliɗinaki. o yeccai ella man ɗo ngam dalila hunde kaza on waɗi ta o moyta ɗo, o waddai ha hadisol man kangol. wa ana aisata radiyallahu ta'ala anha qalat sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anil iltifati fi salah faqala huwa ikhtilasun yakhtalisu shaytanu min salati al-abd. rawahu al-Bukhari. ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha o wi mi ƴami nulaɗo Allah habari yesitaki nder julde, nden nulaɗo Allah wi kanjum ɗo ɗum dippitaki on sayɗanu dippititta ɗum iggo e julde jeyaɗo. rawahul Bukhari. to goɗɗo ɗo juula ɗo yesitago maako ɗo wato wodi ko sayɗanu dippiti ha julde maako, kanjum o yesiti o tokkitini gite maako,
to ɗon man ɗo na andini en nden ka to banniɗo na julde maako man woodi ko usti ha maare to en ɗo juula ɗo tata en geesite en suklane julde meɗen en acce goɗɗum feere ko woni yaasi julde. wali tirmiji an anasin wa sahahu iyaki wal iltifata fi salah fa innahu halakatun fa in kana la budda fa fi tatawwi. wali tirmiji an anasin wa sahahu iyaka wal iltifata fi salah fa innahu halakatun fa in kana la budda fa fi tatawwu. non hadise ol tirmiji ha anas ibn malik ɗum suka nulaaɗo allah. hadisol man tirmiji sahihinigol o wi nulaaɗo allah wi'ata anasi mi rentinima be yesitago nder julde, tata yesutu nder julde, ngam yesitago nder julde ɗo ɗum halakuye. to nini laatake ɗe horde wala no watta yesitan nden ka wona ha julde nafila kadi, ha julde ɗora yere, ta wona ha julde farilla kam. julde farilla ɗum ɓi adamajo taskitana nde boɗɗum nde woɗa ban dedei no o wawi mo'inirgo nde fu. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم في الصلاة فإنه يناجي ربه فلا يبصقن بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن شماله تحت قدمه. متفق عليه. حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وين لا الله صلى الله عليه وسلم وي توني غوتو مودon laatake nder julde kanko ɗo wundotira be jawmiko, oɗo wundotira ɗo ɗum ɗume, wato ko jangata wato bato oɗo sofnotira be Allah, ko jangata do'aje maako mawningo sennugo panna ɗum Allah on o waɗanta. to kanjum nulaɗo Allah wi to goto moɗon ɗon nder julde kanko oɗo wundotira be jawmiko, kanjum waɗi kadi nden kam tata o tuta her yeeso maako, ta o tuta wakkere nande maako bo, amma se kaye o tuta kadi wakkere nande maako ha les tambankowal maako. ni hadisol muttafaqun alayhi bukhari be muslim fillingol. ɓe mbiɗo to nini o ɓillama wato tuuɗe ɓuli ha hunduko maako heewi malla ko kartudi, nden o yiɗi o tutan julirde man bo nde tankaka ɗum bulwuldi ko ɗum jarandi, o tuta kadi wakkere les kosngal maako nanal, o waɗa ni kadi o werani o ira ɗum be kosngal maako man, o waɗa bana ni. amma to julirde man nde tankande kam wala no o tutira sam ha ɗon man. noy o waɗata kadi? nden bo kadi o mara leppol maako o wostira, ko iri leppi yimɓe mojata ɗo ni o waɗan kadi o waɗa ni o wosta tuuɗe maako man ɗo heeda wakkere nder hakkunde leppi man ɗo gacce wala kadi. hadisol muttafaqun alayhi. wa fi riwayatin har riwaya gorka feere awtata gadamihi, malla bo o tuta les tambankowal maako. kanjum en mbiɗo ka to julirde man nde laati nde tankaka nde ɗum jarandi malla bo ɗum bulwuldi. amma to julirde man nde tankande malla nde we'itande ɗo ka wala no wara o tutira dow be'itte ɗen malla bo ha dow tankudi, ɗo kam o waɗata non. sey nder ka o tuta ha leppol bana ko en mbiɗo, malla bo ɗon no mari ɗereji go na o andi nde o dambaɗo malla o hartan mere kam o maran ɗerehon go ha jiba maako, o wurtinan ɗereyel man o tuta nder magel be hakkilo gacce wala, ta o tutira be har feere. wa anhu qala kana giramun li aisata radiyallahu ta'ala anha satarat bihi janiba baytiha فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أميتي أن جرامك هذا فإنه لا تزال تصاويره تورد لي في صلاتي. رواه البخاري. حديث والتقطون أنس بن مالك فيلي وي لاتنك عائشة جرام واتو أدو ماري limsere may ɗo mari diidi nden limsere may o wirniri ndewe bange suudu maako, wato limse ban ko nandi ban ɗum en wi'ata rido ni. Aisha hoɗi ɗum o wirniri bange suudu maako. na en ɗo gi'a jonta fu yimɓeji ngaɗan ridoji wirna mahale kam fu, holtina mahol waɗa wirna mahol ha maɓɓa. to Aisha waɗi wirniri bange suudu muɗum. nde o wirniri bannigo, nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata mo ittan min wirgo mago, ngam ko woni fi suraji mago seeday ɗo fe'anami nder julde am. wato ɓe wi ɗon dow limsere man ɗo bana geeloɗi be dimle muɗum ni ɗo waɗi diidi bay bana ni ha dow limsere man. nden nulaɗo Allah ɗo tiita her jiha ɗon bo o juula, o wi kadi seeday kadi suraji man ɗo fe'anami heedi julde am. ase juulotoɗo nokkure nde o juulata ɗo handi nokkure man nde ferwa, tata hunde feere wona deydey ko suklata mo nder julde maako. hadisol bukhari filli ɗum. wattafaqa ala hadisiha fi qissati ambijaniyati abi jahamin wa fihi fa innaha alhadni an salati. nonnon bukhari be muslim ɓe potti dow hadisa wol ummul muminina aisha heedi toggore ambijaninkere nde baba jaham.
ɗon heedi hadisewol man nulaaɗo Allah wi kayre nde sukliyam heedi julde am. ɗon bo Abu Jaham ɗum sahabojo nulaaɗo Allah. Abu Jaham ɗo kanko man o yehi no jahangal, ɓe wi ɗum ɓura sinkejo bo. Yimɓe feere wi inde maako Amir, woɓɓe feere bo wi inde maako Ubayd. O silmi kanko hitande fathu Makka, ni ɓe wi'ata hitande fathu Makka omta on o silmi. To kanko man ɗo o yahi kadi o ɗo wondi be nulaaɗo Allah, o yahi no jahangal. Nde o yahi jahangal, ɓe wi bo daga aran bo o yaaliri mahugo suudu Kaaba nde ɗiɗi. Wakkati Gurasinko en mahano suudu Kaaba, deidei yaake man ɓe mbino annabijo ɗo maranno duuɓi 35 tema. En fuɗɗan sira annabijo inchallah, en tammi jangoygo ka ton. To annabijo maran duuɓi 35 yaake man suudu Kaaba man ndu wulino, nden ilagol tampini ndu, ɓe pusi ɓe mahi. yaake man on lutti babel en yiyata lutti seeɗa ɗo. yaake man ɗo kanko Abu Jaham may o tawama ha ɓeɗo maha suudu Kaaba man. Non fahinta ɓawo ɗo bo yaake Abdullah ibnu Zubair mahi suudu Kaaba man, ɓe wi ɗo fu o tawama kadi o maynama ha aran laamu ibnu Zubair man, ni ɓe mbiyata kanko Abu Jaham. Nde o yahi jahangal go o warti se o waddani nulaaɗo Allah toggore, kadi laatago yimɓe feesiraɓe ɓe dokka yimɓe ɓe ngala ɗum hunde wonde, ɗum sunna on. derɗirawo julɗo laaru ni deydey yimɓe ɓe a wondi, yimɓe talaka en goɗɗo feere a tawa limson muɗum walano kon wa'i sam, limson aji kon ni malla limsere woore malla ɗiɗi tum kanje o lootata ɗe seeki wakkere nyota ɗon man ɗo taskita ndaara iri bana ni a heɓana mo limsere hesre ni a hokka mo ɗo ɗum boɗɗum. Abu Jaham nde o yahi jahangal o warti o waddani nulaaɗo Allah limsere o hokki ɗum. Kande o hokki nulaaɗo Allah limsere may ɗo mari diidi. Nulaaɗo Allah ɓorni nde dilli yahi ɗo juula. Ha julde nulaaɗo Allah go se o waɗi ka laarugo diidi limsere go. Ɗon on kadi nde o juuli o timmini o itti limsere go, kadi o wi'ata ummul muminina Aisha ɓe lentira nde ha Abu Jaham. To kadi ɓe wi'a Abu Jaham hokka mo toggore muɗum ambijanin kayre. To ambijanin kayre kam kayre nde wala diidi, to marde diidi ɗo ka ɗum wonde feere on. O wi'ata ngam dalila bo nde ɗo nde sukli mo ha julde maako. To ko waɗi o wi Abu Jaham sanjanamo bo tata yo o sala limsere go fahinta ɗum metta Abu Jaham. ɓi adamajo se taskita no wadata be yimɓe, ta waɗa deidei hunde ko sunata ɓi adamajo. To nini na ɗum, to nini soyde sunugo man haram wala ɗon kam. Nden ka ɓi adamajo taskita ta jaɓa sunago goɗɗo. Nder majum to o hokkima dokkal tata sala, to nini latake a wala haaje hunde mai jaɓu dokkoya goɗɗo feere yeeso. To nini ɗum torratama ha dina ma be neɗɗakuma. Wa an Jabir ibn Samurata radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fi salah aw la tarji'u ilayhim, rawahu Muslim. hadisewol ngol gonduɗen, hadisewol ngol Jabir ibn Abdillahi radiyallahu, Jabir ibn Samura mbi'anmi, Jabir ibn Samurata radiyallahu anhu o wi nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi wallahi yimɓe ɓangtanɓe gite muɗum ha asama nder julde, wallahi ɓe accan waɗugo non. Se ɓe acca ɓantugo gite maɓɓe ɓe ndaara asama nder julde, malla bo gite man ɗe lorata her maɓɓe. To ɓe mbi ɓe ɓangtan ɓe laara ha asama nder julde, nden ka ɓe ɓangta go se ɓe mbuma tan laata gite goɗe ngala. Kadi ɗo ta goɗɗo gabtaro wi'a wayyo kayum fondan waɗugo dey. Derɗirawo julɗo to a wi'a fondan waɗugo andi nulaaɗo Allah on wi, se a wuma tan a torrake a yari bone. Hadise on rawahu Muslim. وله عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافع الأخبثان. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وين نلادو الله من نلادو الله صلى الله عليه وسلم دويا جلد ولا بيا لركي نيامدو ولا كانكو بدو يربوتira be mako sobeji didi. To nda nyamdu yahliri goddo do mari haaje nyamgo ndum woni o beelado o nyama nyamdu ndun tawon nden o lutta julgo ngam o mara yankinare go, ngam en no ha babol haala solnuki be yankinare nder julde. Non to o mati haaje ko o mati coofe o yaha o wurtina ɗum o nanga o wara o dara o juula o de'ita, ngam to haaje ɗo ɓilla mo yiɗi wurtago ko coofe ɗo ɓilla mo yiɗi wurtago ɗo, to nini o wurtinay ɗum o marata yankinare nder julde maako. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, hadisewol meɗen tokkotongol hadisewol Abu Hurayra o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam kayum wi
annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi attasa'ubu min ash-shaytan ngaɓayre ɗum iggo e sayɗanu fa idha tasa'aba ahadukum falyakzim mastata fa idha tasa'aba ahadukum to ni goto moɗon ngaɓake falyakzim o moɗu mastata a fodde no wawi ne laatake ngaɓayre daga sayɗanu kam to o ngaaɓi ngaɓayre ɗo ta o accande nde timma o ngaaɓi ni ɗo ni o habdani o taƴande ta o timminande sam hadis o rawahu muslimun wa tirmiji wa jada o ɓesdi fi salati to nini ha julde on ngaɓayre man waɗi mo ɗo banni o waɗata kadi to nini o ngaaɓi ngaɓayre man o taƴande ta o accande nde timma non kadi ɓi adamajo taskitan ha kala nokkure o woni fo hunde to nini laatake sababu ko jiɓantamo julde maako sakko ko nandi hunde nde wonta ar sayɗanu o jaɓata accugo ɗum kadi se o taskitana ɗum. babuwol tokkotongol babuwol joweegol ha kitabu salati babul masajidi babuwol juulirɗe en andi juulirɗe ɗum nokkuje suuɗi ɗum nyiɓama ngam dalila julgo ɗon malla nokkure man hertama waɗama ngam dalila juulugo ko ɗum waɗanama kowagol ko ɗum waɗanama mahol ko ɗum tigni ɗum hakni ka e non malla bo ɗum mahi suudu to ɗon wiyete kadi nokkuje juulugo. an aisata radiyallahu ta'ala anha qalat amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi bina'i almasajidi fi dduri o wi nulaaɗo ummul muminina aisha radiyallahu anha o wi nulaaɗo allah umri be mahugo juulirɗe nder ci'e wa antu nazzafa ɗe sene watu tayyaba ɗe ure to kadi ɗon ɗo en taskite en daara ɓurna fu ko en pinino en tawi ha nder saare no wa'i fu a tawan ɓe moftan ka'e ni ɓe ngaɗa ka'e ɓe tarna nden ɓe waɗa jarandi nder ɗon to jarandi wala ɓe heɓa kor ka'e ɓe ndufa nder ɗon waɗe pellere juulugo ni on ko en pini en tawi kadi to laatake saare feesinde nden ɗon haani kadi goɗɗo waɗa non accu ma ko ɓuri non goɗɗo maha juulirde man mahi ni ngam ummul muminina ha ɗo winulaaɗo allah umri bi bina'il masajidi fi dduri be mahugo juulirɗe nder ci'e to ɗon man to en laari ha lesɗe goɗɗe feere keddiɗiraje men ha ɗo yimɓeji ɗo maha juulirɗe man ha nder ci'e banni nda juulirde o maha juulirde wonde nden ha saare maako bo juulirde ɗon o maha o moƴƴina to nden en daara lesɗe goɗɗe feere bo to en giili ha bange men ɗo ɗon bo en tawa yiigo juulirde ɗum caɗɗum masin to ɗon man ɗo laatake kadi ni ɓiɓɓe adama wa'i kadi goɗɗo taskita to ni o feesoraɗo o waɗa juulirde man ha nder saare bano annabijo umri nden juulirde man nde sene bo nde ure bo waɗugo urdi ha juulirde boɗɗum amma ko o urata man laata urengol belgol ta waɗa irin hunde wato ɓerkuɗum ni to laatake urengol man ɗo wato ɗum ɓerkuɗum yake nden a tawan torran goɗɗo feere yiɗata iri majum sey laata ɗum urengol belgol kadi rawahu ahmadu wa abu dawuda wa tirmijiyu wa sahaha irsalahu imam ahmadu filligon ɗum ahmadu ibnu hambal non abu dawud ɗum sulaiman ibnu as'as as-sijistani tirmiji abu isa muhammad ibnu isa ibnu sura to nden o wi ko laati sahi ɗum kam hadisol mangol mursal. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم goɗɗo feere wingol mursal kadi o sahihiningol kanko o wiyata hadisol ngol en jangata hadisol abu hurayra nulaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi qatala allahu lyahud ittakhaju qubura anbiyaihim masajid nulaaɗo allah wi qatala allahu lyahud allah la'anu yahuda en allah woɗɗin yahuda hinnaye hamɓe ɓe jogitake genaale annabo en maɓɓe juulirɗe to ase andini en yo la'anago yimɓe hertaɓe bana ni ɗum gacce wala ko ngam nulaaɗo allah ha o wino la yakunu lmuminu la'anan muminijo lattata ɗuuɗa laaniyojejo to ɗo kam ngam dalila ko waɗi o wi allah seniɗo laani yahuda en nden o wangiri hujja kadi o wi kamɓe ɓe jogitake genaale annabo en maɓɓe ɗum juulirɗe to allah reeni en kadi ta enen bo en jogito genaale yimɓe meɗen ɗum juulirɗe wato ha genaale ɗum juulatake en jangino hadisewol man to on siftori hadisewol muttafagun alay wa zada muslimun wan nasara non be nasara fu allah seniɗo laani yahuda be nasara fu ngam ɓe jogitake genaale annabo en maɓɓe juulirɗe ganda ha pellel nokkuje juuluki maɓɓe na mawɗo maɓɓe to maayi fu ɓe yaha ɓe uwa ɗum bange ɗon kadi ɗo ɗum handayi wala huma wodani bukhari be muslim min hadisi aisata radiyallahu ta'ala anha kanu idha mata fihim ar-rajulu salihu banaw ala qabrihi masjida o wi hamɓe ɓe lattake to ni goɗɗo laaɓɗo maayi her maɓɓe fu se ɓe maha dow yanande maako juulirde wa fihi ulaika shirarul khalqi o wi ɗon ha hadisol man ɓe a ton ma woni ɓurɓe hallugo nder takle wato nder takle fu ɗum takle kalluɗe kamɓe on gaɗata banni mahata juulirɗe dow genaale mawɓe maɓɓe. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال
بعث النبي صلى الله عليه وسلم خيلا فجاءت برجل فربطوه بسارية من سوار المسجد. الحديث متفق عليه. حديث أبو هريرة رضي الله عنه وي النبي صلى الله عليه وسلم لني خيلا pucci ka en andi pucci man ɗo ɗum maskoram me en camnoɓe pucci on annabijo leni. nden o wi fa ja'at pucci go ɗi gaddi bi rajulin goɗɗo farabaɗuhu se ɓe kaɓɓi mo bi sariyatin ha gimsikiwal min sawaril masjidi go e gimsikije julirde. ɓe kaɓɓi mo ha darangal nder darange julirde annabijo sallallahu alayhi wa sallam. o wi alhadis ha jararagare hadisewol. to hadisewol laati andagol ɗum biyeteɗo sahabojo biyeteɗo Sumama tamno o sal kanko onde o dahama o wadda o haɓɓa nder julirde nulaɗo Allah be o silmayi o kefero yake nden. nde weeti annabijo wari har mako ƴamimo ko woni hama an Sumama? o wi hayruɗon ha am Muhammad, to a yofti amma a yofti hanɗo a moƴƴi hanɗo moƴƴego, to nini a mbari am bo a mbari hanɗo mbarego. banni ha ɓawo balɗe tati nulaɗo Allah wi jofte Sumama. nde ɓe joftimo goni seeɗo ɗon o simtiri o silmi. nulaɗo Allah wimo to o yawo nasta nder dibinoje ɗo o yiwi giwam islama kadi. to hadisewol man kanjum on o wolwi o wiyata alhadis ha jararagare hadisewol muttafaqun alay. to ase to woodi haaje goɗɗo kefeero fu nastan julirde ngam o kefeero nden balɗe tati bo ɓe ɗo kaɓɓimo nder julirde. wa anhu radiyallahu ta'ala anhu anna umara marra bi hassanin yunsidu fil masjidi falahaza ilay faqala qad kuntu unsidu wa fihi man huwa khairun mink. umar ibn al-khattab radiyallahu anhu kankon o yaali hassan ibn sabit. hassanu o ɗum gimanowo nulaɗo Allah goɗɗo andaɗo. to laatake goɗɗo man ɗo ɓe wi ɗum qurashinkejo asadinkejo, kanko man o silmi lawi. ɓe wi ɗum ibnu akhi khadija, ɗum ɓi derɗirawo ummul muminina khadija radiyallahu anha. o laatake kanko ɗo nder tedduɓe sahabo nder tedduɓe qurashinko en. kongol feere wi ha nder suudu kaaba on kanko o dañama ha nder suudu kaaba daga yeeso amul fil, daga yeeso hitande ɓe wari no ɓe ñiwa ha ɓe kona suudu ha ɓe yibbina suudu kaaba go, daga ɗum waɗay ɓe duuɓi 13. nden o silmi kanko man bo hitande omtuki makka o silmi. nden o maynama bo ha wuro madina. ni ɓe wi kanko man ɗo kadi o yake o mayne man ɗo ɗum hitande 54 hijra. oɗo mari ɓe wi yake o maya oɗo mari 120 sana, oɗo mari duuɓi 120. to kanko Hassan ibn Sabitin oɗo yima gimɗi mako nder julirde. sey Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu leppitimo ni gimano nulaɗo Allah, o yimana nulaɗo Allah to wodi ko suni ɗum fu o yima ha o soltina ɗum heedi suno. yake feere nde o wi o yima nulaɗo Allah dugana mo ha o yima o huɗa qurashinko en. nden o nulaɗo Allah ƴammo wi no a watta be leñol am? o wi mi wurtinte bana no goɗɗo wurtinirta laasol ha nder kurori. laasol to a hooyi ɗum nder kurori a wurtinna wala ko takkata her mum. to nde oɗo yima nder julirde go Umar ibn al-Khattab yaali se leppitimo ni leppitanɗe ɗe a tamma leppitande nde wato Umar yiɗa o yima nder julirde go. nden fagala Hassan ibn Sabit wi'ata qad kuntu unshidu, haqiqa mi laatake miɗon no yima wa fihi man huwa khairun minka, ɗon nder julirde man mo laati ɓurete. wato kanko on annabijo sallallahu alayhi wa sallam, kanko ma oɗon nder julirde man miɗo yima. kadi Umaru jeeɗi. kadi kanjum ɓe wi kadi iri gimi man to woodi haaje ɗo goɗɗo yiman gacce wala, amma gimi man ɗo iri gimi ɗi waajudey on ko nandi iri ban ko nandi ba nuni en ko nandi iri majum. goɗɗo warata wi'a ɗo yima gimi laftare malla bo ɗo mangta goɗɗo ha nder julirde kay ɗo ko waɗata non. to laato laatake bandede ko Hassanugo waɗanno. muttafaqun alay. hadithul Bukhari be Muslim fillingol. wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man sami'a rajulan yunsidu dallatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayk fa innal masajida lam tubna li hadha. rawahu Muslim. nono hadisewol tokkotongol ɗum hadisewol ha fahintani hadisewol Abu Hurayra bengol en jangino salifo ɗum hadisewol Abu Hurayra o wi radiyallahu ta'ala anhu o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kayum wi to nini on nani goɗɗo ɗo yeeya majjunga nder julirde bana goɗɗo ɗo ɗaɓɓita ɗo wi'a mo yi hunde kajare mo yi'aniyam hunde kajare wato ba hunde mako majji, ɗum naggena ɗum ceedena ɗum mbalana ɗum ɗume, o ummi o dari nder julirde irin yimɓe ummata dara oy woti mo yi'aniyam montere ha ɗo na ko nandi iri ni kanjum wi'atake nder julirde.
nulaaɗo Allah wi to nini on yi mo yeyata wato mo ɗaɓɓititta majjuɗum fil masjidi nder juulirde falyaqul mo yimo man ɗo kadi wi'a la radda hallahu alayka yallatata Allah lorno ɗum dow ma fa innal masajida lam tubna li hadha ngam juulirde kam hanaka ngam ɗum wato ba mana man a wi'a moyo Allah hat mo heftugo hunde man to ɗon ɗo asese en anda en mara needi be juulirɗe kadi kanjum ɗum babul masajidi en goni babul haala juulirɗe ta goɗɗo wara nder juulirde kayum ɗo yena to hunde am majji wala mo yiyani am nina malla bo goɗɗo bo hefti hunde ummadara mi hefti hunde ka jare ɗon ha ɗo ni mo ɗaɓɓititta fu ya ha wayne ɓe mbi to goɗɗo man wolwan sey ya yaasi juulirde kadi nder juulirde ka ɗum kaɗa ɗum hadisa on rawahu muslim wa anhu radiyallahu ta'ala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijaratak hadisa wal tokkotongol fu hadisa wal Abu Hurayra o winu laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi toni on gi mo sodata malla bo mo sorrata nder juulirde mbi'e yallatata Allah ribin filuma na o ɗon no fila kam ngam o heɓa riba to mbi'e mo Allah had mo heɓgo riba ha filu maako hadisa on rawahu nasa'i wa tirmidhi wa hasana kadi juulirde ɗum kam juulirde waɗanama ngam kuje tati ngam juulugo jangugo qur'an innugo Allah ceniɗo ɗum tokko bo dow laawol sunna annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kadi sey lismoɗen gonen dow deydey ko diina woni no ha jaman annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam goto men fu andi to nini tokkiri non kam lural wala sam nden kam kugal maako borngal o huwata lural kam woni ha lundanago deydey ko yimɓeji rewranno Allah ha nder juulirde jaman annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nasalullah salamata wal afiya wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah. on keɗiti wajuji dow diina islam wajuji dow diina islam siriya ka radio an nur waddani on hawtade be Modibo Iya Hamboy.